Namna Sili Thérapie. Assalamu alaikum, miɗen salmina on nokku ka won ɗon, hannde le 3 9e mois 2023. Depuis Conakry, Namna Sili Thérapie. Si ko ɗum Allah muuyi, miɗen jogii yoga e toɓɓe hannde kadi ɗe waaweten senndodaade ka ɗerol ɗo, bi iznillah. Voilà, merci beaucoup, partagez le live. Haray en hatonjinaa foolugol ka aduna ɗo, Kono eto wuura ngurndan moƴƴanɗan ma. Ɗum ɗo woni ko hatonjinɗaa e mum. Mi fillito ka thérapie, e ko deeƴere ma wonkin kin, ko moƴƴere ma nden, thérapie on woni e ndaarde. Partagez le live. Merci Oumar Diallo. Salam frère d'être là aussi. Merci Abdoulaye Monene Ly. Bonjour mon cher. Aujourd'hui encore sur la page de Namna Sili. Bonjour à toutes et à tous. Bonjour la famille. Merci Mamadou Sarafou, merci depuis Italie, merci beaucoup, toujours avec nous Mamadou Sarafou. Hein? A hatonjinaa e foolugol ka aduna ɗo. Wonɗo ma jannude ɗum on, c'est juste pour t'exploiter. Wonɗo ma jannude ɗum on, ko ya yanu e foolotiro. Wonɗo ma jannude ɗum on, ko fii wota anndu ko a hombo, ko honɗum addu ma ɗo. Wonɗo ma jannude ɗum on, ko fii ta waaw miijitanagol hoore ma. Wonɗo ma jannude ɗum on, ko fii wota jew ko jewɗaa ko. Fii on senndoto, ko fii on maccinɗinde. A hatonjinaa ya foolu ka aduna ɗo. Ya foolu hay gooto. Ya ɓuru hay gooto. Hatonjinaa mo, bal hiɗa hatonjini e wuurugol ngurndan moƴƴanɗan. Ɓay ko ɗo newi, ko ɗo kadi waata gasude. Ɗa newaaki wonaa ko gasata. Ko hombo marɗaa mo foola? Nde wonno an e gooto on nanda. Ko a gooto ka tagu ma, ko a gooto pet, a nanda hay e gooto. Hein? Missionji ma ɗin nanda hay e gooto. Merci Ousseynatou, ma chère, merci Diarra Baldé, longtemps vous êtes avec nous, merci beaucoup. Haray hino ko duwaɗa faamde ko. La thérapie, c'est pour ton bien-être. Wiyetee kon thérapie, ñawndorgol thérapie, ko fii ndikka ma kan. Ko honto non ndikkata? Ko si a yiltitike e wonki maaki, ko si a yiltitike e hoore ma. Yiltitagol e hoore ma ka haqiiqa ko yiltitagol kadi ko haa e taguɗo ma on. Dogugol ɓaawo yimɓe ɓe, dogugol ɓaawo jawle ɗe, dogugol ɓaawo laamateeri, dogugol kala ɓaawo ko dogetee, si a wattanaali yiila, a sikkay no woodi ko duwaɗaa foolude. Fenaande. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Alaa hay gooto mo foola. Hay gooto nanndaa e maa. Hay gooto faalaaka ko faalaɗaa. A sikka yimɓe ɓen an e maɓɓe no foolotirde. Ka hakkille maa woni, an e gooto ngalaa foolotirde. Merci El Hadj Baldé. Merci beaucoup. Merci Oumar Diallo. A hatonjinaa, ƴettu bik on winnda. A hatonjinaa e foolugol ka aduna ɗo. Ɓay si ɗum ɗo heɓii ma, si nguu ñaw, ɗii virusji ɗo pikii ma ka ngaandi, a yeebay cellal maa ngal hara a anndaa ɗum. A yeebay dimu maa ngun hara a anndaa ɗum. Ah oui. Na? Mo okkii ma ɗo jooni saaku tew mbuuɗi. Mbuuɗi ɗi ɓurɗaa wiide ko ɗin mari valeur. Mo addii ɗi jonnii ma. Mi okkii ma ɗin mbuuɗi ɗo. Kono non, ɓernde maa nden wonaa wattiteede e mum. Ƴettu mbuuɗi ɗin, ɓay wi'i mawɓe maa ɓen no maapi, kammu ngun no maapi, ko an woni Papa Solution, ko maapin maa ko jawdi, an ko a haɓoowo baasal, toi tu es là pour sauver la communauté, tu es là pour sauver la famille, tu es là pour sauver le monde entier. Jooni hino ɗo saakuuji mbuuɗi, saaku 10 mbuuɗi. Biyeeji njani tun won ton. Mais wonkin maakin, janngo haray a maayi, ɓay ko coggu ɓernde maaɗa. Tu vas pas accepter. A jaɓata. Parce que ɗo yalti. Ara non ga, a waɗno ka hakkille ma, ko fii ya fooli, no ko foolinta ko. Ko Allah ma on jonnaɗaa ɗon ko foolinta. Ɗo conscience ma on fini, you just have to leave. A to jinɗa ko wuuru. A jaɓata hanno jaɓaade, ɓay ko ɗum woni objectif on huulande ma nde, ko ɗum woni ko yaltanɗaa. Ka goɗɗo yima o, hiɗa ñitto, hiɗa fiifo, hiɗa haaɗi. Na kañum no. Jooni hino saaku 10 mbuuɗi, biyeeji njani tun won ton. Kono janngo a haray alaa ɗo. Janngo haray alaa ɗo. No woodi hatonjinɓe ɗi ɓe wiɗa hiɗa yaltana, ƴetta jonnaaɓe ɗi, an iwa ɗo. Mais a jaɓata. A wi'ay la, la, la. Jooni so tawi a jaɓataa ɗum ɗon, a holli wonki maakin, tam maa on, wuurgol maa on no hitti. No hitti honno? No hitti. Ɓuri ko ko wonɗaa ŋatitaade hannde nano e ñaamo fiifo. Ɗum wota jaɓu. No gasa ɗum ɗo feƴƴirtaani hakkunde maa e goɗɗo. Kono ko honno wonɗaa gollirde? Hiɗa wartaade seeɗa seeɗa, hiɗa yeeyde hoore maa seeɗa seeɗa. Ko honno wonɗaa gollirde? Ɗe golle ɗe jokkuɗaa, ko honno wonɗaa gollirde? Ko honno wonɗaa e ñaamirde? Ko honno wonɗaa waɗirde politique? Ko honno wonirɗaa e dewgal? Hiɗa wartaade ñande wo seeɗa seeɗa. Ko honno wonirɗaa ka vice ji, drogue, cigarette, prostitution? Ka pornoji, ko honno wonirɗaa e mum? Tu te tues chaque jour sans te rendre. Anndiɗaa mi yawno tun nde wootere. Ƴettu saako 10 mbuuɗi. Ɓernde maa nden nde ɓoree jooni. A jaɓataa, parce que ɗon a yi'ii e kene. Kono hiɗa jaɓi ɗum si tawii ko seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa. Diallo Hero Massi, merci. Maimouna Ba, merci. Marlène Noir, merci beaucoup. Partage. Donc, haray wattane yila. Wattane yila. Mo jonniima ɗiɗo, inni a wonay awa ka kaso, ko goɗɗo wonnoo ka kaso. An hiɗa yawde lontoɗaa mo. Ɓe jonni ɗi saakuuji 10, a innay non mi faalaaka. Fii honɗum? Parce que waɓɓutu maa on est plus important que ces 10 sacs d'argent. Anndiɗaa cellal maa ngal, a ɓurnii ɗum e dow ɗum ɗa. Ɓay ɗon ko terre à terre. Waɓɓutu maa on, a ɓurnii ɗum e dow ɗum ɗa, ɓay ɗon ko terre à terre. Jaɓo saaku 10 mbuuɗi ɗo, condamné à vie, a yaltata. A yiidata hay e gooto hannde kadi, a yiidata yimɓe maa ɓen, a yiidata e ɓe mum, a yiidata e ɓikkoy maa, a yiidata hay e goɗɗo. A innay non, je ne veux pas. Parce que ɗon waɗaama terre à terre. Kono ka seeɗa seeɗa hiɗa jaɓi. Hiɗa naati e mouvement ji, alhaaliiji ka tawata tu vas perdre ta liberté. Hiɗa jaɓi ɗum ɗon ka. Ɗum ɗon hiɗa e mum seeɗa seeɗa. Donc, haqiiqa, hatonjinaa foolugol ka aduna ɗo. Hay e huunde. Ko ɗum marɗaa ko foola. Ho foola hombo? In foola fii honɗum? A lannditike o question. Foola hombo? Foola e honɗum? Pour combien de temps? Pourquoi? Pour quel objet? Foola. Ko firo ngon ñawi. Foolotira e hombo? C'est l'interprétation, la perception. Ko ɗum ñawi. Alaa foolde hay gooto. Hay e gooto, an e gooto ngalaa. Ko an woni foolotirde e yimɓe gooto. Tu te trompes. Kono non, eto tun wuura. Eto wuura. Sukayna wona selli. E to wuura. Ɗaɓɓu ka jalaa, ɗaɓɓu ka bugoɗaa, ka daggi, ɗaɓɓu ko ñaamaa ko laaɓi, ɗaɓɓu ka waɗaa sport, ɗaɓɓu ka fowtoɗaa e piiji ɗi yanganiɗaa, yaltu jinndaa. Danko ɓeynguure maa nde, e to wondaa e ɓikkoy maa koy. E to wondaa e ɓiɓɓe maa ɓen. E to wondaa e sonnaaɓe maa ɓen. E to wondaa e musidal maa ngal. E to ɓattoɗaa wota ɗii ɗoo piiji janfo maa, a heɓataa mbuuɗi haa maayaa. Mbuuɗi heɓotaako. Naa ko heɓetee. A heɓay non ko feƴƴiniraa. Si ɗa faalaa ko feƴƴiniraa, a heɓay. Mais si tawi ko ko ronee wonɗaa ɗaɓɓude, a perdi. Hein? Merci mon frère Thierno Youssouf, toujours avec nous. Voici un frère, vraiment, ça fait longtemps nous sommes ensemble. Merci ma sœur Ousseynatou aussi, Saliou Diallo, merci. Donc, haray, o aduna mo wonɗaa e mun ɗo. Si tawi a anndi, wonaa foolotirgol addu maa ɗo. A annday kisan, hatonjinaa e foolugol hay e huunde. Là, automatiquement, a fuɗɗoto kisan ko nden ñande jibinaɗaa dans la spiritualité, ko nden ñande heɓaɗaa. Ko nden ñande woni ko heɓaɗaa. Ko nden ñande woni ko heɓaɗaa dans la spiritualité. E ko nden ñande faamataa, just try to live. E to tun wuura, wuura ngurndan moƴƴan. Bamba ko wan, merci beaucoup. Ko honɗun wuurugol ngurndan moƴƴan? Ko honɗun woni wuurugol ngurndan moƴƴan? Han? So a fuɗɗike wuurugol ngurndan moƴƴan, ngurndan fii maa an, wallaahi a mettoto ko wi'etee kon dakkamme ɓuttu ɓernde. Automatiquement. Ah oui. Oui, ka thérapie ɓe men accompagnata ɓen ka bureau ji amen. Ko ɗum ɗo ɓuri sattande waɗa ɓe thérapie ɓe. Ko ɗum ɓuri ɓe sattande. Hein? Tuma yiɗa goɗɗo, o nawni, o yani e burn out. Maanaa golli haa accaali ka ɗaano, accaali ka fowto, accaali ka miijito. O wuugi hoore makko haa ɓanndu makko no soki. Ɓanndu ndun no ɗaɓɓande hoore mun ka fowto. Mais naa laawol moƴƴo. Ɓanndu ndun neeɓi wullitaade, walaa nande. Soka, ɓaa. So heɓii ɗen nawnaaje, maa o heɓii anndeeji ngurndan aduna, ka ngurndan makko, ka golle makko, ka ɓiɓɓe makko. Ɗum jonnii mo ñabbeeli, cancerji, diabète, tensionji. Ko ɓuri ɓe sattande ka thérapie, ko a wi'ude ɓe, ndaaru kon ko tawi no mawni e maa tertoɗaa. Parce que koko hitti e makko woni mo warde. Ndaaru kon ko tawi ka jooɗɗaa ɗo, hino bikko, winndu ɗon piiji tati, tawɗi ɗin no teddi e maa. Letingol tertoɗaa ɗe. Awoy, si tawii fii biro maa no ka nder hoore maa no teddi haa feƴƴiti, tawi biro maa anndaa o aduna ɗo ko wuurugol addanaɗaa ɗo, naa foolitirgol o goɗɗo, elle va te fatiguer. Mi fillito ko yewtere mon ma haalande. Fii biro no mawni e ɓiɗɗo. Si tawii non biro on, kamɓe ɓe anndaa aduna naa foolotiro. A hatonjinaa e foolotirgol hay e gooto. Ko hatonjinɗaa, just try to live your life. Wuuru. Tawgol ɗa wuuri. Wuurugol, c'est l'instant présent. Wonaa hanki, wonaa ɓeeto, wonaa janngo, wonaa teere, wonaa kammu, wonaa otowa, wonaa foin foin. Naa ɗum woni ngurndan. Hannde weeti, ñalaande hesere, nde ngal ɗo ñallal ko arsike wonande ma. Ko honɗum marɗaa ko waɗa hannde? Ko Ko ɗum hannde ñallal ngal lanndoto ma, ko honɗum marɗaa ko waɗa. Hannde ngal ñallal ngal wonɗaa mo, ngal iraa peɗaa, honno wiyeteɗaa? Ko hombo woni biro ma? Ko honto iwɗaa? Ko honto feggiɗaa? Ko honto piyaɗaa? Ngal iraa peɗaa il. Aduna on alanaama sintere yurmeende. Aduna on kadi lanndataako ma ko a hombo, ko honto haajaaka e ɗum. Aduna on ko lanndoto ma ko awdi honɗum maruɗaa, mi ɗuɗɗina ɗum ɗo. Ko awdi honɗum marɗaa? Aduna on no wayi wa Google. Ko awdi honɗum marɗaa? Ko ɗum faala. Ko ɗum faala. Sa yehi a winndi, ko lorra honɗum woni e yarugol ataaya? Yaw Google winnda. Ko lorra honɗum woni yarugol ataaya? Google ko nanata ko lorra. Yaa ƴetta sittiji yewtuɗi fii lorra ataaya addane gun a feeti. Jooni a nawni. Ko a nawnini hoore ma. Sa winnduno, ko nafoore honɗum woni e yargol ataaya? Google doga yaa ɗaɓɓita sittu e yewtugo fii nafoore yargol ataaya, gun a ndikki. C'est ça le monde. Le monde ressemble à ça. An ko lorra wi'uɗaa, ko lorra aduna on addanay ma. La loi de la création. Ko remuɗaa ko, ko wuudinɗaa kon ka hakkille ma, ko ɗum Allah ɓeydata. Fa zadahumullahu ma hada. No ɓeydani woɓɓe peewal. Kon ko, si goɗɗum ɓeydaama, si kadi goɗɗum no ton. Okkugol e ɓeydugol naa gootum. Ko honɗum jogiɗon ɗon? Ko leemune. Ay, adde ɗo men ɓeydana on. Ko honɗum jogiɗon ɗon? Ko ñaama ko. Awa, ɗo men ɓeydana. Ko ɗum woni aduna. Merci Ibrahima Bari. Donc, haray, si tawi, si a mettike, sifa ko nawna selli woni mettaade, dakkamme ɓuttu, wallahi janngo, nde no weeta janngo, haray a taƴii, a waynondirii kala ko bonnitata o ɓuttu maa ɗo. No tawaa e muuɗum ko bee mi foola. Ko bee foolen. Ko bee mi baraka. Baaba, ɗum ɗo ɓuttinantaa goɗɗo. Foola hombo, foola e honɗum? Bal ko a fooletee. Ko ko wakkiliɗaa fuu, ko ko oo ɗoo wakkilii fuu, ndaari ngayka ka o wallinte, ko ɗum fooluɗaa. Ndaari ka nawyuɗaa, ndaari ka waaliɗaa, ndaari no wonɗaa e, ko ɗum fooluɗaa, fooluɗaa hombo? Ko honɗum non fooluɗaa? Ko ko o wakkilii fuu, ko ko Alhajiijo wakkilii fuu, ko ko o monsieur kaari wakkilii, madame kaari, hajja kaari wakkilii fuu, ko an wona wayliteede ɗo? Mi lanno si ko an wona wayliteede no darora kara han. Pellet, hiɗa anndi ka fof, ko honɗum fooluɗaa? Fooluɗaa honɗum? Fooluɗaa hombo? E fooluɗaa e honɗum? Allah wi'i en wo ko hombo fooli, ko naatuɗo aljanna pet fooli. Je vais vous donner le secret là aujourd'hui. Ko naatuɗo aljanna pet fooli. On aljanna non, wonaa aljanna religieux mi woni yewtude fii. Ko aljanna mo Allah sifotoo fii mum on, aduna e aakira. Moi, je suis pas là pour te faire rêver, hein. Min mi alaa ɗo wiya weltoro ko mi haalta. Min miɗa weltii ko mi haalta ko. Mi ɗaɓɓaay goɗɗo welto déjà. Min miɗa weltii ko mi haalta ko. No wayi wa ɓey des vrais chanteurs du monde. Les vrais, vrais artistes, hara naa copie. Créateurs et compositeurs de leurs propres arts et musique. Ɓen hiɓe weltii, ko ɓe ko ɗum si ɓe yimude, ko hoore maɓɓe ɓe woni yimande. Le monde ne fait que les accompagner dans leur talent. Donc, min kadi, so a nanii miɗa yewta, ko hoore am woni haalande. Mi alaa ɗo trompugol mo, hey. Merci Abdourahmane Bari. Mi ɗaɓɓa mbuuɗu ma, mi ɗaɓɓa ya weltano. Si tawi ko men yewde ɗo, ko hiɗe waawi sendudaade, alhamdulillah. E wata sendudaade, alhamdulillah. Hein? Ko wiyetee ko mɓuttu ɓaawo a mettaade, e to haa mettoɗaa. So a lannii mettaade, ko wiyetee ko dakkamme ɓuttu, wota jaɓu hannde kadi goɗɗum goo ara bonnane ɗum. Ta jaɓu wongol gertogal, ta jaɓu wongol mbeewa, ta jaɓu wongol baali, ta jaɓu ɗan ngurndan ñaamooɓe huɗo, ta jaɓu ɗum hannde kadi. Hein? A to ñina foolugol hom, foolugol e hon. Anndi ko ngurndan noon, si a neeɓii ton, wallahi, si a darnii suudu, an on a naftortaano. Si a soodii otowal, a nafitortaa. Si a naatii e dewgal, a nafitortaa. Oh, oui, elle va prendre ton argent, ou il va prendre ton argent. O yaha o ɗaɓɓa mo, ka o weltoto. Ko njelo jogii sonnaaɓe, jogii moodiɓɓe. Ko mbuuɗi maa ɗin wona ƴetteede. Yaha jeeja gunaar, saltir jeeja ndu. Ɓay kayru betey ndu anndi aduna ka ka wuure, an non a annda. An aduna ka ka foolotire. Wonaa ɗum ɓeyngu maa hatonjini hunkori. O yaha o ƴetta mbuuɗi ɗin, an ngu lampo gerte, ɗaɓɓuɗo, bantaŋi aduna, tu veux sauver le monde, tu veux sauver ta communauté, tu veux sauver tout le monde. Hey, ɗum ko koyɗi. O ƴetta mbuuɗi maa ɗin, le grand sauveur, Médecins Sans Frontières, ko mbuuɗi maa ɗin ƴettetee. Yaa jeeja gunaaru. Ndu suusataa hiwragol ma, so on fotti. Ko ndun jeejirtee mbuuɗi maa ɗin. An a sonnaajo. Ɓay an ko e foolotire woni ngurndan ma, ko mbuuɗi maa ɗin o gorko ƴettata, o yaha o jeeja. O waawataa daraade a hiwro ma, o jeeja mo. Ha? Jeeja mo. Ƴaccu ñaamanaa lan ndi. Fii honɗum on no jeejeede? Just try to live. On etoto tun woni wuurugol. O etoto tun woni wuurugol. An a wii, "Non, non, non, non." An ko foolugol. An ko foolugol. Ah. Baba, tampere no habbi ma. Foola hombo, foola e honɗum? Ɓe wonnoɗaa nande innde mum, faggay hoɗo, faggay continent fof. Ko honɗum ɓe fooli? Ɓe fooli e honɗum? Allah taw, ko fii Allah ɗum wonano waɗireede. Hinaa ɗum ɓe fooli honɗum? Hombo ɓe fooli? Hay fus si ko koyɗi. Ɗum en ta fantaisie ko koyɗi. Mayo. Yanen toɓɓere men ɗimmere nden. Laatanen solution ji ɗin. Jooni non, a yiyay sukaaɓe buy, a yiyay jiwɓe buy, tigi tigiri. Hiɓe faala, si ɓe tawi baasal ka famiiji maɓɓe, ɓe haɓɓitoo, ɓe waɗay révolution, changement, jawdi ara, baasal ngal yalta e famille o fuu, c'est normal. Jawdi ko ko hitti, je ne décourage personne. Si ɓe arii, ɓe tawi ganndal alaa, ɓe immoto, ɓe faale waɗde révolution, fii soofugol famille on, danndugol famille on, anngal ganndal, c'est normal. Ɓaawo ganndal wontaa. No woodi yimɓe, si ɓe arii, ɓe tawi famille maɓɓe on no maccinɗineede. Han? Ma communauté maɓɓe on no maccinɗineede. immoto ɓe ɗaɓɓa changement laawol fii nden hare ɗon, haa on communauté ɗon yalta e maccinɗineede. Kono si tawii a anndaa ko honno yaarete, aru jentoɗaa Nawna Selli Thérapie, vais te donner quelques codes. Alaa ko bonani yimɓe hewtitii ko wi'etee kon majjere. So a yehii ka diina, ɓe innete ko Ibiliisa woni gaño ma, gaño ɓaleeja. Ko Ibiliisa woni arde sowndo ma, ko Ibiliisa majjinay ma, ko seytaane, ko jinna. Hey, ko penaale. Ɗa anndi ko woni gaño ma o? Ɗa anndi ko woni gaño ma ɓaleejo on? Ko kon ko a anndaa, c'est l'ignorance. Ko ɗum waɗi si Allah yii janngu, anndu. Ah oui, ko ɗum waɗi yawmal qiyama Ibliisa en, hey, a yiyanno, inna o, oye. Kono kala ko lanndaɗaa ɗon, inna ko min. A yiyanno, inna mi yiyaali ma fes. Ko ɗum no waɗi kala ko lanndaɗaa, inna ko Ibliisa waɗi. Ko seytaane fooli la. A yiyanno. Ngol konngol pettu ko on waylondiri. A yiyanno, inna o felu wonki maaki. Ko haɗi ƴeewitoɗen wonki menki. Ha? Yalten e gantinagol e felugol no rawni no ɓawɗi. May. Aray noon ko wattangol yiila moƴƴa. Wattangol yiila moƴƴa. Neɗɗo faalaaɗo yaa wuuru on. Yewtereeji ko o yewta e maa kon, ɗi deeƴintaa ma, haray ɗi welataa wonki maa ki. Neɗɗo faalaaɗo yaa wuuru e yela, e foolotiro, yewtere hoy ko o yewta e maa koy, hikoy wallina ɓernde, hikoy wele, hikoy bewine, hikoy hooline, ko fus. Ko fus, yewtere yewtaama nde memaali temmeeje maa ɗen. Ko honno ɗen temmeeje lootirtee, mbordi yaltinee e majje? Honno anndirtaa temme no ton? Mahi, jooni non mi anndaa ko honto tawɗaa famille maa on. Mi anndaa ko honto tawɗaa famille maa. Buy e mon tawi familleji dans la souffrance, dans la pauvreté, dans l'esclavage. Tu veux faire une révolution, une transformation. C'est normal. Kono non, sa anndaa honno gerdete. A tawi yimɓe ka nder ngayka. A lanndaaki si ko ɗo ɓe jibinaa. A inni a ƴawnay ɓe ka nder ngayka. Si a yi'i hoore ma ka nder ngayka ton, wota juwe. Parce que ɗe duwano anndude, est-ce que ko ɗo heɓa ɗo? O waye. Ko ɗo wuurno ɗo, ka nder ngayka ɗo? O waye. Lannda gooto kala ko honno hewtiri nder ga. C'est très important. Tu peux pas sauver le monde. Hein? Parce que sa inni ko honɗum hewtini on ka nder ngayka ga, goɗɗo no to mo suɓdari ka aljanna woni. Ngayka, o nanay ngayka, o annda bete, aljanna e ngayka na gooto. Ha? Yaltugol ngol sattata ɓaawo anndude ka wonɗaa ɗo ko ngayka. Mais woɓɓe no sikkude ngayka ko aljanna. Jooni non ko ɗum ɓenta ka thérapie, piyigol système o. To beat the system. Hiɗa faala piyde système, anndi ko système. A tawi famille fof, fop no waasi ɗi, fop gooto jannga ɗum, fop no suɓi macca nga. Na wonde haray ɓe waawata haɓande hoore maɓɓe, mais nde tawano wonino aada, wonino système, ɓe yiyata ella e mum. Ɓe yiyata ella wongol maccuɗo. Ɓe yiyata ella wongol baaso. Si min ni baaso, wona enen ko annduɗen kon, baaso ko mo alaa mbuuɗi, non. Il y a assez de pauvreté. Pauvreté économique, ɗum ko mbuuɗi, pauvreté intellectuelle, anngal ganndal, ko baasal, hein, émotionnel. Ɗum baasi, façon baasal no ɗuuɗi. Waasugol e piiji. Han? Gaño ma on en wi'i, mi annda. Ndaare tun, merci Aliou Dialasso. Ndaare tun haala ka. Si goɗɗo ari waɗugol thérapie ka, mais c'est noté, hein. Sa fuɗɗi ka haala, mi annda, mi annda, mi annda. Tout ça là, on note. E nder phrase goo, e nder yewtere wootere, mi annda tati nayi nder ton. Ko gaño ma on. Mais ko honɗum waɗi annda? Ko ɗum ɗon non Allah attir ma yamirde. Anndu. Anndu fii dewgal, si naata. Anndu fii kaydi, si yaha. Han? Miɗa nana asile, asile, asile. Ko fattagol. Miɗa ari fattagol. Jaɓe fatti, mi fatto, ko ɗum woni asile. Jooni non ko hombo fattayee mooɗon jaɓete? Janngu fii mo. Leydi maa ndin jaɓete. Leydi maa ndin ko leydi à risque. Ha, si tawi leydi maa ndin na leydi à risque, ko watta haa goɗɗo toga fattino, awa ɗaɓɓu fenaande de, fenaande feewnde, tawnde vraiment no jooɗi. Si wonaa ɗum, ko mooɓu men faalaaka ma yiide ɗum. Yaltu, personne non grata. Yaltu ka leydi amen. Foti janngu fii ɗum. Janngu fii ɗum si wakkoɗaa sawtu ma. Hein? Janngu fii tamegol wattan yiila. Kala ka tamaɗaa ko goɗɗum wona ƴetteede. Njelo tama, tu n'as plus de famille, tu n'as plus d'enfant, tu n'as plus de foi, tu n'as plus de dignité. Ɗa heewi tew kulol, tu n'as plus de sécurité. Wattangol yiila. Min naata yaw tameɗa, mi annda alhaali ma on, kono wattangol yiila, kala ka tamaɗa, goɗɗum no ƴetteede. Gaño ma ɓurɗo mawnude on, c'est l'ignorance. Ta gooto ari, ko jinna, ko seytaane, ko huɗa, ko an tigi. Allah wi, anndu, miɗa mi jannga, minen min annda. Goɗɗo wi, mi annda, mi annda, mi annda, mi annda. A annda, ene ko ɗum woni annda? Annda gorko, mi annda walla mi annda, mi annda. Ɗa heɓanda mo ɓiɓɓe annda. Annda, sono mi annda, mi annda, mi annda. Ko ɓe naati e foolotira. Parce que sa naati e ngurdam bee mi foola, a yejjitay ko bee mi wuura. Yaadata bee mi wuura ko laawol maa ngol jokkata. Bee mi foola ko laawi yimɓe ɓen laawol ngol wallinanɗaa wooda dow ɓe. Bee mi foola, aray tawa laawi jeego, jeɗɗi. Yaha e ngol ɗo seeɗa, inna wonaa ɗo. Arta kadi, ƴetta ko ɗum ko ɗon turnata haa maaya. Laawol maa ngol ka ka iwɗaa to. Ko a majjuɗo hewti ɗon, jiltito ka iwɗaa to. Men, if you want to beat the system, si ɗa faala tappude, halkude système bonɗo, ɗum ɗon non no yaaji ha. Woni ka ka famille ma, woni ka ka leydi ma, aɗa jentoɗaa. Politique watta jento ɗum ɗon. Mais sa jentoto, min ko mi haalta kon fii politique, a waɗay vide. Sa jentoto fii ko mi haalta fii diina, a waɗay vide. Sa jento ko mi haalta fii aadaaji, fii maccagaaku, a waɗay vide. Sa ardii ɗo e des idées limitantes, c'est-à-dire des croyances de bidon. Min ko mi ɗum, min ko mi, na a huunde, ko a bani Adama. Sa ari ɗo ko a bani Adama, a waawa jentaade. Sa ari ɗo non ko a nde fedde, ko a o parti, ko a ngu kammu, a waawataa jentaade. Tu peux pas aller. A yahataa hay nokku. Parce que là, tu es borné, fermé. May, si tawi tun hiɗa faala piide système bonɗo mo tawɗa ka famille mon maa ka leydi mon, hiɗa hatonjini, hiɗa hatonjini e wonugol aade selluɗo taw. Aha. You need to get health. Hiɗa doit wonde, tu as besoin d'être en bonne santé. Hiɗa doit wonde neɗɗo waawuɗo toppitaade dankal e cellal hakkilleyanko ma o, e cellal ɓanndu, e ko ɗum ɗo woni otowal naɓayngal ma ngal. Otowal ƴettay ngal ma waɗine on voyage, ko danketeeɗum tawa hiɗa welsindaaki ɗum ɗo. Anndi sa fiimay, a yaray, a bugoto ka har mi anndi ɗum ɗon fii cellal haaletaake. Hiɗa faala waɗde révolution familiale, politique, a wonay d'abord une personne en bonne santé. Sona ɗum yaha ko eɗa yawre lanni. Sa sella, haray ko maafe ma ko coggu ordonnance e lekki e kono ɗon. Ɗimmun ɗum, hiɗa duwa wonde bani Adama joomiraaɗo gannde, na ganndal de. Anndi yawgol ɗo naata e fedde ma e clan ma naata e école habbo diplôme, gasi no moƴƴi. C'est ton choix. Mais faalaɗo waɗde révolution on, aɗa wonde joomiraaɗo gannde. Janngu gannde, tentini ko yowiti e fii ɗum ɗon. E gannde yimɓe ɓe faalaɗaa sanjude ɓe. Gannde yimɓe ɓe faalaɗaa sanjude, janngu fii maɓɓe. Yaw janngaa fii maɓɓe, janngaa taw taarika, si ko famille mon on janngu taarika on araa. Yi'a des séquelles, des blessures, des batte, yi'a fop gootum gootum. Sa yii ɓe wa'i nii, taa sikku ko hannde fuɗɗi. Wonu neɗɗo janngoowo yurnotooɗo. Ekkito kadi ñeeñalji bus. Ekkito ñeeñalji bus ɗe juuɗe ma hara no ñeeñi e piiji bus. Révolution ko enen yii ɗum, ko immagol tun ñemba, cewto tun, yoɗaɗa mouvement ma cewto tun, créaɗa sere um cewto tun, ŋa, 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 ka wi toyoɗani ko bus. C'est pas comme ça. Hein? Wonu bane Adama remoowo ka jawle yaltata. Jawdi ndin, cellal ngal e ganndal ngal hino yahanayɗi révolution. Ɗi, kala mo golliti haali ɗi. Terto ko haala wi, ko como cama. A sella, o ya faala sanjude goɗɗum. A jannga, hiɗa faala sanjude goɗɗum. A alaa source de revenu ji, tawi ɗum ɗa ñoƴƴaama ko honɗum woni ton? Hein? Ko an faala e yaltinde famille ma on, tu veux sauver le monde. A anndaa ɗi règle, mais c'est fou. A ñoƴƴa kum ɗon wo lanni. Deƴƴi, maayi. Ila ñande wiiɗa, moi je suis un révolutionnaire, ko mi wayloowo goɗɗum système, ko système on mi faala tappude ka leydi. Anndu goɗɗo no faalma posonde. Comme enen non en jiggay ayɓe ɓen ko to woni. Hiɓe waawi rewde e ɓeyngu ma o posone iwaaɗo. Ɓeyngu ma nagge. Ina haala fii leñol, nano ɓeyngu ma peut te liquider. Ah ouais? Na an a findinta ɓeyngu ma. Ɓe aray ɓe rewa e makko. Tentini ko a lampu gerto, a yiɗaamo hiɗa doga wo ko feeti. Kanko mo faala ya yiɗu mo, ɓe reway ɗo. Nene a jonnay mo tun ɗum ɗo, so a waɗi ka ñaamete aray. Mbuuɗi makko ɗin ko ance, ko ɗum kadi ko ɗum faala, ko lampu gerto tusuku. O waɗi a ñaami, goɗɗo e ma o, hiɗa e o clinique, a sikka debbo reeduji, a dikkata ɗum. Révolution. Hey, cellal ma ngal haray hannde kadi ko a watta yiɗi. Ɗimmun ɗum, wota jaɓu fuɗɗorgol ko buy fuɗɗorta. Ko honɗum buy fuɗɗorta? Mono, cowto, yaha lanca piiji, sonka, in ho fuɗɗi. Non, ta jaɓu. Na ton fuɗɗorte. Yalta, no protesta, no yedda, min jaɓata ɗum. Nani Allah rewirteɗo. Non, nani politique gerdirteɗo. Ɓeɗo mawɓe ko huunde kaari, oɗo ko huunde kaari, oɗo naatir. Révolution fuɗɗortaake. On mawɗo mo yiyata, mo mari famɓe buy. A janngaali, c'est pas le vieux qui va te toucher, ce sont ses femmes qui vont t'éliminer. Parce que a yaaday ɗon e woɓɓe inna ko onon, ils vont t'éliminer. Système a anndaa nde ɗum joɗɗinaa. Wiyetee ko système a anndaa ka ɗum tutii. Ko yi'uɗaa ko naa ɗum fof sutii. Faut aller doucement. Donc, ta jaɓu fuɗɗorgol ka ñaamooɓe huɗo fuɗɗorta ɗo. Immotu mono, sonka, lanca piiji, sunna piiji. Mais ɗum ñawndataa hay huunde. En réalité, so a fuɗɗorii ɗon, tu n'iras nulle part. Ma buy no fuɗɗorta non. Révolution maɓɓe cowto ara wano lawna silli ara ka ɗum waɗo e haalugol. Ña, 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 arde ga, ña, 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 ɓattore ɗo, ña, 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 saƴƴe ga. Ko a révolutionnaire. Hein? Ɓe ara ɓe yewta ko ɓe waɗata. Ñaamooɓe huɗo kadi no yimmi, no ittiri ɓe, ko ɗum hettina e ma. Révolutionnaire arugol e ɓaawo écran. E haalugol gunndooji mum na, on écran mo wonɗaa gollitirde, gaño ma on no gollitirde mo. La ilaha illallah. Écran mo wonɗaa gollitirde, appareil ji ɗi wonɗaa gollitirde, ko gaño ma woni na jeyi ɗum. An hiɗa faalaa fowlude système o, hiɗa faalaa piide système on ka ɓaawo écran. Ñaami ñaamaade, ŋaañi ŋaañaade, ŋati ŋataade, wulli wullaade. Hiɗa haala ko a waɗata. Accu ko a waɗno, men ɗo takriya nawna selli problème. I don't want noise. Don't make noise. Hein? May. Ko ɗo arata yewta plan de guerre ma o. Min, ko mbonɗa haɓude no? Ka Facebook arata yewta plan de guerre ji ma ɗin. En ba révolutionnaire heɓike. Ka Facebook, ka plateforme ji. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗum ɗo kadi yiyete. Plateforme ji tawɗi ko gaño ma on jeyi. Jooni ko famille ma on. Jooni may ka famille ma fanɗinen seeɗa, parce que si toowi faamota. Ka famille ma. Ko ɓen kaawraaɓe ma, ɓen bappiraaɓe ma, ɓen yaayiraaɓe ma, woɓɓe maɓɓe wonɓe ma jalande. Ko ka ɓen wonɗaa yawde feññinaa ko faalɗaa sansude ka famille ko. Hein? On janngayno qissa Annabi Ibrahima. E, ko hombo lanci ɗi? Wala kuma paykun, men nani kuma paykun nde ñanden no haala ɗo fii ɗi sanamuuji, o haalay no inna, o waɗay ɗum, o waɗay ɗum. Ɓe wii mo caam. C'est comme ça. An mission ma on ko ya haalu mo atto a waɗde mo. Noppo yimɓe ɓen ko wii ko, "Men nanno de, oya no kambana, men nanno de, ñaam." Hein? Merci, Tahir Sow. Yo, make noise, make noise. May, hakkunde Allah, min ni on lamɓe ɗuuɗa, kono yimɓe senndindira lanɗo e laamaaɗo. Lanɗo ɗuuɗa. Sa waɗi thérapie, a yiya lanɗo tun annda. Lanɗo, a yiya lanɗo tun annda. Lanɗo ɗuuɗa de. Ɗo yiide ɗo lamɓe pus, ma hooreeɓe feddeeji pus, ko laamaaɓe. Lanɗo on no ton. Ɗuuɗata yiide lanɗo. Lanɗo ɗuuɗa. A ndaaray continent fof tawa lanɗo ko gooto ma ɗiɗo. Ko lutti kon fof ko piiroyi. Ɗoftoto koy. Lanɗo ɗuuɗa. A yiyay ɗo hooreeɓe sereeji buy, clanji buy, partiji buy, feddeeji buy, ɓe anndaayi ko woni feƴƴude. Lanɗo on no a yiyataa mo. Ɓe ɗuuɗaa. Lanɗo ɗuuɗaa. Très rare. Très rare. Ɓe ɗuuɗaa. Système ji ɗin ko système on doginde aduna on fewndo. Lamɓe ɓen ɗuuɗaa. No wayi ka galleeji, a sikkay ko jon galle on haa yewtida e makko. A yewtida e makko tun seeɗa, nana min, "Accu mi yiitay koto en ɗa. Accu, abbe, amen maakota e biro amen," na jon galle. Kanko noon darni galle ɗen, kono na jon galle de. Jon galle ɗuuɗaa de. Galleeji noon no woodi, mais jon galle ɗuuɗaa. Jewɗo galle on no ton, a sutaaki mo. So a yawike on, a yehi. Si tawi vraiment ko a général, ko a hooreejo hare, hiɗa anndi ka système haɓugol kala huunde, a jaɓataa feeñande gaño maa on ka arande laawol. Jamais. Ko ɗum waɗi si Allah inni, janngu. Ɓe inni, "Ɓay jannga defte, a gayni yaha ka duɗa, a gayni janngaɗa, a waawi julde, a lintike." Ko ɗum Allah wii ma. Allah wii janngu. Ko révolution falla waɗde, goɗɗum falla salde. Janngu. Janngu, janngu hay e ɗee kulle. A yiyay koye kulloy, on gaywe ɗum. A yiyay on ñaari. Mais ko yo suuɗo. A yiyay ndi ari suuɗi e ɓaawo baafe. Kulloy koy no feƴƴude, ndi yaara ga. Si ndi ari e kene, ndi waɗi ndi ay sikkude goɗɗum aray ɗo. Ha? A yiyay bolle goo kadi ɗe alaa, ɗe yaawaa fii ɗen. Ko leydi e kaaki, ko nannditata e mboddi ndi, ko ɗon ndi arata ndi gabo. Voici le plan, c'est-à-dire Allah ko tagiri aduna on ko janne. Ko janne. Hein? An ko a war general, an ko a commandant de guerre. An a aray wi'a min ko mi commandant guerre. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Emba enen kadi en heɓi wakkiliiɓe ne. A faamay si a yehi janngugol fii révolution, ko honɗum ɓe jannay ma ka arande laawol? Wonu neɗɗo ƴoƴuɗo, feeñanoowo gaño muuɗum, wa mo ƴoƴaa, wa mo gaynataa, wa mo lorrataa. Ko non feeñirta. Hiɗa lo'i. A yaltita yaltitande lo'ude, yaltitande sauvage, yaltitande mo jannga. Parce que ko ɗon mo faalɗaa frappude on, ko ɗon o welsindotoo. Ko ɗon o welsindotoo. Parce que mo yeeso, goɗɗo no ko aade fuu faa fuu no yeeso makko. Hein? Ko ɗon hebilatoɗaa. Ɓaawo non a hebila, lanni. A waɗi révolution ma. Famille on a lanni hendaade duwaaɓe hendeede ɓe. Sa feeñi ɗon bak, ko faalɗaa ñiiɓu ko ñiiɓi, laawike. Parce que ɓe yiyaano hiɗa ara. Ɓe yiyaano hiɗa ara. Kono ɓe towi, kopi, kopi. Ɓe towi, an ko no wi'uɗaa? Hein? Kala ko wiyetee stratégie, technique, stratégie, fii haɓugol huunde, fii sansugol huunde, a janngay taw hay no yimɓe ɓe miijitorta non mo yahanta on. Ko honɗum o hooli? Ko e honɗum o humii? Ko honɗum woni ka nder ngaandi makko? Ko honɗum o fiɓi? Kono si tawi ko argol tun maƴira, sowa siwrande ko winta kon émotion. Anndaa si ko honno de ɗum wiye. Cow, cow, ko fuus. Ko fuus. Hein? Ara waɗa vidéo e wallingol programme ji mum. No sonka, no haaca. Ñaamooɓe huɗo no kella. Hein? Hein? Ɗum ɗo fof ko mana mana. Mana mana e hujju hujju. Wonaa noon kamɓe. Ɗum waɗi min nima ñaamgol huɗo no hulɓini. No hulɓini. Parce que a senndindirtaa ko laaɓi e ko laaɓaa. Ko gaynata e ko gaynoowo e mo gaynata. A senndindirtaa. Ko nodditiɗaa ko wodi yo nodditor ɗum tun, nokkel foin, foin. If you really want to change society, si ɗa faala change de jamaanu mo wonɗaa e mum on, start with yourself. Eto fuɗɗora hoore ma. Voici la révolution. Fuɗɗoro hoore ma tan. En fuɗɗoro hoore ma. Sa gayni noon ka ma, ara noon nder suudu ma ndun, ɓeynguure ma nde, ɓinngu ma e ɓikkoy makko, ara ɗon kadi. Ko ɓen ɗon attotoɗaa révolution nde. A révolution ay hoore ma. Ta wii a haɓay huunde, hiɗa e nder mayre. Min ko ɗum ɗon yurmata lan. C'est-à-dire goɗɗo innama, miɗa ari haɓugol e ɓe mawɓe ɗo no jokki ɗum ɗo, min kadi miɗa ari haɓugol. Ara noon koye fedde wonɗa. Hiɗa waawi, an hiɗa e fedde, hiɗa waawi haɓde mo fedde. Aru ka diina, aru ka neɗɗankaaku. Kono wata, kono fedde no haɓa fedde, yaha honto, ñooño ñaaña. Fuɗɗor hoore ma, yaltu an e nder fedde. Wona bane Aadama, wona jokkuɗo diina Allah kan. Yaltu e clan. Kono hiɗa e système, hiɗa ñoli pof, tu es pourri dedans. An hiɗa faala haɓude moodi ma, haɓa tooña, an a tooñay. An hiɗa faala haɓude ɓeyngu ma, haɓa, an ko a goo e tooñoowo. If you really want to change society, start with yourself. So na ɗum ko fenaande. Fuɗɗor hoore ma, iwa ɗon arana nder suudu ma ndun. Parce que si nder suudu ma ndun reglaaka, ko ɗon ɓe rewata. Ne waɗa neeɓe ɗon. Ñande o wala on, on soñi awa, janne mo tun ɗum ɗo waɗon ka ñaamete. Ŋuye. An e ɓe ka nder suudu ma, wona miijo gooto won ɗon kafude, wona huunde wootere won ɗon haɓande, an hiɗa haɓude honɗum? Ara walla hakkunde maɓɓe ɗon? Awwe. Sa gayni noon famille ma o, yahana noon communauté ma o. Kono enen ko dow fuɗɗorte ɗen, dow. Enen yiɗani ɗo ko dow. Arana communauté o. Acca hoore mum ɗon, acca ɓeynguure mum ɗen. Ɗum ɗon no ñoli bof. Ka hewtata ɗon no ñoli bof. Wona seeɗa waɗa kum, ɓe nani ɗon ɗaanike. Sa iwi communauté ma o, yahana leydi ma ndin. Sa iwi ka leydi ma, yahana leydi go. Sa iwi e ndin ɗo leydi, yahana aduna o. C'est comme ça il faut évoluer. Ɗi miijooji ɗi yiyata no fowli fof hannde, ko e gooto ɗi fuɗɗi, ko kanko arande wonɗo premier phare. Gomɗinɗo, kanko atti gomɗinde golle makko ɗe. Ɗiɗo tato. Nder cuuɗi maɓɓe ɗin, communauté maɓɓe, leydi maɓɓe ndin, kawte ɗen, bum, international. Ha? Kono fuu ka fuɗɗoode, a taway suuɗagol no ton. Ɓe foppet maɓɓe ka fuɗɗoode, a taway suuɗagol no ton, ɓe yaltitay yaltitande aade jaasuɗo. Donc, welsindaare yimɓe ɓen e jala ɓe, nani ko, nani ko, nani mi fuɗɗi waɗgol ɗo vidéo, nani ustaasiiɓe ɓe ngari kadi, nani himo jannga. Voilà, c'est comme ça, tu viens comme un fou, comme un vaurien. Ey, nani o no jannga, hay kalfe ɗe sella. Kamɓe ko Makka ɓe iwi. Donc, je pouvais évoluer doucement dans mon coin. Hein? Hakkunde e Allah. C'est zéro. Hus annda. Hus annda. Ko e ñembi wuuruɗa, ko a copie, ko masque jogiɗa. You are not authentic. You are not real. You are fake. Ko fof noon. Ko ɗum waɗi ɗa ɗuuɗi ñaawooje, kala ka goɗɗo ɓanti ɗen, no ɗon sella, ƴawraaki, laaɓaani, an hiɗa selli, hiɗa laaɓi. Hiɗa anndi ko gonɗa haalde ka iw. Mi haalne ɗo gunndo hannde, mo mi ɗuuɗa haalde. Most people in society don't care. Ko ɓuri heewde kon e yimɓe ɓen ka jamaaji, ɓe ira peɗa e on jama. Ɓe haja. Ko ɓe maapani ko hoore maɓɓe, they only care about themselves. Mi ɗuuɗa haalde ɗum ka thérapie jam. Ko hoore maɓɓe woni ko ɓe maapani. Ta sikku hiɗa yaadude e goɗɗo. Ko an tun woni ka aduna ɗo. A alaa ɗo giɗo. Ko ɓuri heewde yimɓe ɓen ka mofte, ka jamaaji, ka batulaaji, they don't care about you. Haaju maɓɓe o alaa e. Jamais. Haaju maɓɓe ko woni ko faaleeji maɓɓe ɗin. Ko honno ɗii faaleeji laatoto? Hiɓe waɗi prêt kadi sacrifiegol kala ko ɓe faalaa fii hendagol nden ɗon huunde nde ɓe faalaa. Ɓe heɓa confort maɓɓe on. Donc, haray ka haqiiqa, focus on yourself, hey, fewtu e hoore ma. Wallu hoore ma. Wallu kadi neɗɗo tawɗo no sonjorii wano ma, hay si ko gooto findinɗaa ka hoore leydi ɗo. Wallahi, sabu ɗum hiɗa waawi naatde aljanna, findinaa aaden gooto pet. Anndi ganndal e pinal naa gootum. Yaltu e doggol ɓaawo ɗin sloganji. Faamu huunde wootere ka lannoode yewtere ma. Si ɗa faalaa dandude aduna on, dandu hoore ma taw. So naa ɗum, ko perte de temps jokkuɗaa, tu peux pas sauver le monde. Si a dandii hoore ma, tu as sauvé tout le monde. So a yehii ka Qur'aana, a ndaari moƴƴa, mo wari wonkin wooti, no yawa sina o wari wonkinji ɗin fof, mo dandii wonkin wooti, no yawa sina o dandii aduna on fof. Ko fii wonkin maa kin wonaa haaleede. Mais religieux ji on inna, na, sa wari oɗa, a wari aduna on fof, sa dandii on. Naa on ɗon de, o firo coowo jam. Ko an Alla woni wi'ude. Ko wonkin maa kin woni maa wi'ude. Si a wari wonkin maa kin, no wayi si a wari aduna on fof. Est-ce que si a wari wonkin maa kin, aduna on no woodaa? Le monde n'existe plus. Neene maa woodaaka, ben maa woodaaka, leydi maa ndin woodaaka. Toi, tu n'existes plus. Tu as tué tout le monde. Si a wurnii wonkin maa kin, a dandii wonkin maa kin, a wurnii aduna on fof perte ma. Parce que le monde existe maintenant. Tu es là, le monde existe. C'est ça la spiritualité. Si a dandii kadi wonkin maa kin ko ɓuri heewude, a hiway kadi wonkin ngol. Ngal ganndal jonnugal ma, yo mi hiwu wonkin an kin, cellal an ngal, a hiway jooni kulaaru ndu. Enen wi'uɗen wonkin ko enen tun, bani Adama tun. Kulaaru ndun naa wonki. Sonndu ndun naa wonki. Ñuuƴi ɗin naa wonki. Enen en heɓii firooji. Min mi waraali hay ga, mi waraali hay ga. Minen de min waraali. Hiɗa anndi ko wonki njelonɗaa ittude e hoore tooña. Ɗon aray ka lannoode yewtere men. Hara yo bani Adama watta yiila. Ko wiyetee ko révolution. Wonaa mo kala doit immaade no immori woo avec des émotions, lanca piiji, sonka, bara bara no, a tampinay hoore ma, a tampina kawtal ma. Janngu kala huunde nde wonɗaa yahande. Janngu kala huunde nde wonɗaa yahande. Ko Europe faalɗaa yawde? Janngu fii Europe. A faalaa yawgol fattoɗaa? Janngu fii mun ɗo yaa iwɗo. Est-ce que leydi maa ndi est à risque? Est-ce que danger no ka leydi maa haa ka tawata goɗɗo inna hiɗa foddi e jaɓɓeede asile e ar, min jaɓii fattagol maa? Est-ce que leydi maa ndi no à risque? O leydi maa ndi alaa e risque. Labin fenaande nden de, min naa de yaa fenu. Si tawii ko bee fena, awa labin fenaande maa nde, ko an waɗi on choix. Ayi, je veux pas te dire d'aller mentir. Fenugol no harmi déjà. Mais si tawii ko ɗum ɗon suɓiɗaa, si a fewnaali, goo, ɗiɗi, tati, ɓen nayi, mo yalta. Janngu fii leydi ndi wonɗaa yawde ndi. Wonaa needi ndi iwɗaa gaa ndi woni ton. Naa needi ndi mawɓe maa ɓen ne'u maa ndi woni ton. Si a faamaali ko woni ton, ɓikkoy maa koy yehi, moodi maa yehi, an a yehi, berdi, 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 berdi. Justice, justice, fojo faada, fojo faada. Stress, ya paykoy, paykoy koy furɗi. Oy paykoy mo ngartay koy ɗo no furɗi, ɓe nawyaali de. Ɓe nawyaali de, kono ko dolle ɗe ɓe hewtaali rondagol ɓe rondi. Oui, oui. Goreeɓe pati maɓɓe ɓe wondi e mun. No yurmi on. Dolle ɓe rondi ton, hiɓe rondi gaa. Ton no ñaamude ɓe, enen kadi hiɗen ñaamude ɓe. Oya, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Eɗen salmina kala ƴettuɓe tammum jenti Nawna Selli Thérapie. Haray meɗen weltano kala wonɓe men noddude, kala wonɓe men neldude, kala wonɓe men winndande, kala wonɓe arde ka page ɗo. Ɓeyda oo ɗoo page sabu jentagol, waɗa commentaire e makko. Nokku woo ka wonɗon e aduna o, ɓe anndinta on Nawna Selli ko yeeyeeɓe lekki ɓuuri, ɓuuri woni ma tampinde. Nawna Selli ko yeeyeeɓe formation ji thérapeutique, wonaa jinna jokkuma, naa ñanne jokkuma, naa gere jokkuma. Ko a wonɗo fatude, ko a wonɗo fatirde nder. Hiɗa e foolotirowi, hiɗa e fenaande, no gasa alaa ka fawtoɗaa. Contact Nawna Selli Thérapie. Si tawii an ngurndan maaɗa alaa famille hannde, golle maa ɗen no jiiɓi, cellal maa ngal no ɗuytii, ka laawol wonɗaa, ou bien tu es une personne isolée, debbo, gorko, a waɗi, a wonii no feereejo. Ha, miijooji cono cana no ara e maa, koyɗi cono cana. Wonaa jinna, wonaa ñanne. Hato njiɗɗaa ko thérapie, faut contacter Nawna Selli Thérapie. Si bana Adama heɓaali mo yewtida e mum. A yii ko ko wiyetee des émotions, ɗi émotion ji. Si ɗi arii e goɗɗo, ko duwaa ɗi sunneede. Si a anndaa ko honno émotion sunnirtee, ko honno o gollitirtee, a encaissay mo, a maray mo e maa, a moɗay mo, a gaynaali. Si ɗi fawondirii, ɗi fawondirii, ɗi fawondirii, ɗi ñoƴƴay ɓanndu maa ndun, ɗi maccindina ɓanndu maa ndun, ɗi kolonisa ngaandi maa ndin. Ko e nder ɗin émotion, ko e nder ɗin so'andeeji bonɗi yi'ataa aduna o, nanataa. Ko ɗum wiyetee feetere. Ko wonɗaa nande kon, naa ko yewtaa kon wonɗaa nande. Kaka émotion maa ko ton goɗɗo yewtay goɗɗum tun firaa firo bongo. A yiyay goɗɗum tun firaa firo bongo. Ɓiɓɓe mon bus, hiɗon jooɗii ɗoo, addu suudu, addu kam, addu, feetiino. Wallaahi ɓe feeti. Ɓay non on jentotaa. Sa jentike, o annday ko feeti. Ko feetuɓe no heewi tew e ɗee leyɗe. Parce que ɓe anndaa ko woni thérapie buy e maɓɓe. Hay ɓe conna science thérapeutique ton. Ko yimɓe ɓe anndaa ɓe. Honno ɓe waɗirta thérapie goɗɗo mo anndaa mo? O anndaa Adama, o anndaa diina ma. O anndaa ko ngurndan lampu gerto naɓiraɗaa. Ko honno waawata yewtude goɗɗo mo a waawata falde? Honno waawata yewtude goɗɗo mo wonɗaa suuɗaade? Hino piiwoy kon ton bee suuɗaa koy. Merci, monsieur Abdourahmane Ba. Merci, Salman Sow, Binsa. Salmana Sow, merci beaucoup. Haray ko ɗon ɗe haɗɗande. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.